Eyi, nani wonani mbiɗa caméra. Mbuuɗu goɗɗo nan nder. Demba. Demba Hamad Noto Golle. Abbe caggal, eh? Abbe caggal. Sa pari tan watte ɗo e ɗum ɗo he. Eyi. Eyi. Abbo gane. Ama Djiby Deme Bongel, mi salmini an Daara Jamma. O wi kadi o weltima ko mbaɗɗa ko fof. Eyi, yalti nguddu. O wi noon kadi yo Allah hokku sutura hoore ma. Amin, amin, amin. Simaro 12 000 jarata, kanko waddi heen Ama Djiby Deme Bongel. Min njii golle ɗe nelda ngal yettima. Eyi, yo goɗɗum. Tubul Sowaye, ene yaade Touba Thiaye. Ama Djiby Deme Bongel. Ceerno Mamoudou. Ceerno Mamoudou waɗi nde ɗo 100. Tan o waɗi wutte. Eyi. Eyi. O wi kadi o weltima e golle ɗe. Machallah, machallah. Mbay men wutte no moƴƴi. Lewe heewi. Bisimilla. Fof ne salmina Daara Jamma. Kadi mbi ya jokku golle. Ya jogoro jam, ya hiɓire jam. Ya seeke jam. Batten. 100 noon faade Djiby Bambe, mulɓi ɓande wawi londe. Sa yillota ko gandanɗa joomum. Ni de mbinoɗa guila kekiɗe. Mbiɗa Diallo Djiby Bambe. Somi yettini neldal ngal, mi waɗanma kadi bekke kontaan, mi rokkuma kadi 5000. A waɗi ko mbinoɗa, wadde ko wino weeɓani. Andi ñamde ko remno ɓuuri newade e wadde ko wino. Andi ko mbino men lewe heebiya ko harɓe duwaw goni toon. Lewe heebiya ko joom nayyi en goni toon. Teere so towi tiime golce. Golle lewe heebiyaɓe. Albarka noon golle ɓuuri haala. Nde albarka gondi so nde altan albarka wawa rewde hen. Albarka ɓiɓɓe rimi. On jarama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Min beltima ala kulli haal, keɗoɗen haala ka. Ɓe jarama no fewi. Nde taw noon wadde kadi yimɓe fof ko neɗɗo goto. Nde taw noon hay ɗum ɗon weeɓani. Goonga. Yaade yiya gollal ma walla yiima ha wele ma. Ha jaran ɗum ittude hunde, jaran ɗum wadde. Ko yidde saabi. Goonga. Neɗɗo so yiɗanima hay hunde ala ko wawma gaynande. Ne woodi. Fof noon ko yidde saabi hunde kala. Goonga. Ñaagoɗen Allah noon kadi ne ha hande ko yo Allah accan en yidde. Amin, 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 amin. Ñaagoɗen. Amin. Yo teddungal kadi ɓooy hakkunde men. Amin, posɗa. Ɗum tan woni ko ñaagoɗen. Amin, amin. Mi salminiɓe noon, kamɓe kala. E lewe hebbiyaɓe. Mbiyo mbimi, e mbo wiyata mbimi. Fof mi salmini. Mi salmini ɗumen. Mi jarnima ɓen kadi no feewi. Mi jarnima ɓe. Mbo kemmi hen haaldude e mbo mi heɓani haaldude. Kamɓe fof mi salminiɓe. Moƴƴi. Ayi. Sabu ɗum mi heɗima haalullaji maɓɓe, mi heɗima baɗe maɓɓe. Ɗum noon fof mi salminiɓe. Hay hen goto kadi mi woppani. Ayi, tawno ko sagam, tawa mbiɗa heɓa haaldude e maɓɓe. Kono o saaha gonaɗo ene gasa wonde mbiɗa faaɗa. Ne woodi, ne woodi. Hewɓe mbiɗa yiɗa lirde wokkuluji mumen, kono noon ko ronkude ta waɗi ɗum. Wona noon añde haaldude e bandiraɓe. Ayi, ko saaha o arti ha ɗon. Kono noon fof noon addananimi kadi yejjidde. Ñande fof Allah hoddiri kadi yomi haalde maɓɓe, mami haalde maɓɓe. O saaha so wona wayno appel, saɗi seeɗa, kono wayno ko ni wakkal en. Ɗum fof wallahi mbiɗa ronka heɓde no kaldir me maɓɓe. Goonga. Kono wallahi mbiɗa heɗoɓe kala e waktuji. Goonga. Mi salminiɓe noon fof, mi yettiɓe, mi jarniɓe. Hay goto kadi mi woppani. Moƴƴi. Machallah, on beltanama. Machallah. Merci. Min beltima.